Ceerno Wuri Baylo mo Guinée Conakry ɓurɗo andirede karama ko Wuri Baylo joom gandal ngal ala sikkitare ina tawe oɗo saha e nder Sénégal e legal Ouest Foire so tawi ko listihar lotngal ɗannungal dewgal caɗele dow mbaldi nden ka ɓandu kadnar udditare dabre safara rafi kala ko wawi wonde ɗiɗo hajuji fof ina humto ɗo Ceerno Wuri Baylo ɗo bandiraɓe woto ngame jaɓane Ceerno Wuri Baylo e nder balɗe jeeɗiɗi tan hajuma o humto numéro o ko 77 706 03 54 77 706 03 54. Quero ir ao comentário. Como hard hoje. Como é que tá dando? Go. Mahal foto nyanda. Oh, bebê, sim, não fica muito bem. Salah, apa ni sudah? Aha. Wonde tuule ada tambaza ko de mino respect. Sudi to ko 200 jaati min andi hande an ko ni badda awada ni ka guri ko ni ka guri ko bida hal an de jatti shado hicen ko bida hal bimbale ya pare ko mi anda ko palo ko njala mi anda ko pale diwa njada ni ko debma e pourtant bida hamar ya ham anda ko to pala nde nyanda ko galle debma kada hedon pala ton ko galle ma a jogi plein voyage ton a jogi ton dem soudma a jogi ton isuma ko tay ana di hak suude be ni ko data e pourtant sa wi ko ton faade mo ha dem ya to no on mu dem suud mani ko non ko dem suud ma a fami al pour jogade am respect minne sadi ya yem ko do faade ko to pam to ko ga faade wi da ko way non mi ya pare ko ni garto ni tantu ni garam je mi ko me ay hali pare ko ni dara jara pare galle ma wona pare ko ni nyaada ko pare ko ni an yaate garam ko suude yaate garam a suudi non nano garam gumi asuli a fol ko conseil hen jamma dana ya hebdo har wona haftalo kedo ko diti et puis ko mbir mam ko hotto jaani day dundu ay adulo wona dole ha du jam dem tan pawo se mi medi har mi medi har de ma dole ko mi na ko mi medi har de ma dole mi gel fop ko respect ko may kon amna mi tagi amna ida respect ida respect ada jumari hanke ko amna e ko on ka dunde jo do hal ka ju an ko bir ma me gal ma yeyim wala yeyani galo mi yeya tam mi hayti jamais o petit grand jamais tout non dara kam mi yeya hande mi yeya dum ko an tam ay yeyi galle ko galle ma do ay yeya lubra kam do en to ngir do ko ngal ma te do ngal xamne ki ngi ngal taje hakkuti gel ko diti soit yeyi soit do no badda an jogite ko mi jogite ko min ko bije horan non ko jogam gel hala ma woni hakkul na tanko dewga gel non to di soit ayi gallo ngattado ayi gallo dewga ngam khadi no mi yeyan gallo wala si anti mam ko wona dagi ciargal dagi ko wona dagi ciargal dagi yeyan gallo je sera ba ko ma ni ko lama ko woni anti so de ana yeyan sera asla bi ma ba ni handi ko kala mi yeyan gallo mi sera wadan non cergal ande jogal taji ko tajat jogal ko mi tajat jogal bi ba ni ko lamaji gede ko didi ay yeyi gallo an kadu ne kadi yegal min jada ka an ko dama ba gol mit anta vraiment ko gallo ye yimi jada gallo ye diken Dakar
taw gallo ye an senji Dakar ko mbatten ton Dakar wona Fouta ko nguda dama fo mi da bismillah Dakar bi um takto ko dama lima ko ƴewata afan sa jim ton gal ma hol biyo non ye gallo himɓe paye Dakar gasi ɗum tan jeeya galloji ayani gallo ñara to man ala gama te va et vient ɗo en ko daftoto ɓeɗe ko ɗiti ƴey gallo point bon d'accord il y a pas de problème ala ko welmata ko no mbirmami ke cenki hakkude men ko welmata ko mami yeey gallo ɓuure maali si gallo kam vraiment mi ɗuminama kono noon ñande mi haalino kawmal tan mi haalno affaire ɗum ɗo galle o e wonko min kawduno hen jaɓɓade probléme tawi ko ɗum ɓawliɗa yeeso maɗa laɓɓini yeeso maɗa tawi ko yo yeeso mum laaɓa mina miɗi yeeso meɗa tufnude kala garɗa toɗa ko yeeso meɗa laɓɓini yeeso ma tan kadi ganduɗa ko joom galle ma kaldata eyi kala yeey gallo tan haala gasa aɗa wi kawal san no mbaɗa siidita no mbaɗa e tampere aɗa silli en mbaɗodiri seeɗa ñande nde mi haalninoma affaire gallamo affaire jeygu muɗum ay d'accord aɗa dañi client on nandiri wona on famotiri 20 millions fa sohna Kumba a ñalle jam aɗa selli mawɗum ni Diallo jam tan kay ko galle waɗi mawɗum ma jam wonto jam tan kay sukaɓe mawɗum ni aɓe celli jam tan kay bisimilla mba ana wayre oto jam wayre aɗa selli ka mawɗum ni bisimilla ana daride bisimilla debbo jonta ni waɗa ay Kumba wopputoñange mbaɗa leer bimbo wopputoñange an kay ɓuuri leer ngam toñan kala mam ko noon wo ayano mbaɗani ma an ɗum mba somi ko mbaɗa hoore dare sahama hande min kay mi anda ko abou kalisaji en padema abou kalis ala mi wala mbaɗami abou kalis o bo yeeso ngon ñorgo jaaɗ ko mbadda e muɗum abou kalis mbaɗami muɗum wala kay mbira bawi suwa weccum nanɗo joom kirsaji korosaji en ɓen mbawi jogade debbo kono bawi abou kalis hande somi wonde muɗum tan janggo so mayi wona mi jooɗo hom tulo tawsi Allah heedi hen ala min kam yiɗa abou kalis o hankkadi ko are kongal mayre de Allah akbar ɗum ɗo mi famayni Kumba layila an fara yiɗa han bisimilla wallahi ko yiɗmi a wiita abou kalis mi wawi jogadema de abou kalis o wawi jogadema de o so leñi men lelno tan matlanan ko ɓelas wiya ala ko mbaddeme ɗo ɗum de Allah hollam a selli kam bisimilla mawɗum ni bisimilla ma mbaɗa tampere jam tan kay mawɗum min kay ñandene mi ari ɗo mi soyni hay ɗum ne mi yi suwaɓe tan enen ɗe gullane doga mbimi on kam ɗum woni mbiyam ko ceerno Mody ridda galle mon ga en ceerno Mody subaka maro mo riddim way fo mbiya subaka gosi kono kam o riddama galle mon ga imo riddi ceerno Mody lewru yonteno ka so rewi lawol wona lembel fonno yontere ko jeewa ala hol didduɗomo kay raw ɓiɓɓe makko ɓiɓɓe ma ɓe diddim Seydou Ba wonde ceerno Mody oɗo Seydou Ba wonde Mody Fall diddi ceerno Mody ha maayi ko addi ɗum mbiɗa pare makko kayne hay wacci pare makko e galle mon he ko addi ɗum kay wiya ko lembel o ari wala holon lembe bone gonɗo ga hen no assu eyi toon arno walde joni noon sukaɓe laworimo da lawol nangnim hay tonguim haw ɓiiti kay pimo ha cekke morli mbi o waltaɗo ha hedde 1 heure kay mi am soɓe nde mo wuhu wa ha kay mbaɗa tinani ɗum mbaɗi ko moƴƴi ala mi tinani koye hono ma galle masatin aɗa andi onon hono monon ene moƴƴi e nokkuji hani minoma cahen mbiɗa mu aɗa andi wuuro so ala nafigue hunde welata galle so ala nafigue galle o welata alay saago dañe ruddul kabare en tolno ɓudde saga nawora en ɓe ɓe moƴƴe leydi arino kala ma mbiyami cahen mbiɗa muuɗe ɓuuri a haali ɗum a haalinoma kanko tongude ma téléspectateur jomum winoma assu oɗo o ari ko yaltindema galle o ara rendindirde ma e galle he wona mbiɗa min wona meslal ñodde ko leyset hankani a ri résultat o wallahi ka leyset kay kono kam vraiment hande kam a won haala ko gadduɗa ɗo ko haala mawka jonga kono noon ɓe mbaɗi ko moƴƴi tawi tan ɓe diddi ceerno Mody ɓe pii ɗum sababu nde koto assu wonno assu noon andi mawanɗo wawa mawo andu oɗo combat ko min dikkodiri ɗum ɓe mbima aduna wona goɗɗo ko min ɓe mbi aduna te inchallahu rabbi mawo yi ceerno Mody ne arana geewo e galle he ne lewo e galle he taw hay hunde ala ko wawi hen ko min yahata mi rondo ceerno Mody mi adda ɗum ɗo e galle sa waɗani nde mandani yumma taw o wonta yiiɗumo wonta nanɗo sa waɗani nde mandi yummaji manda ko mandano muynat ko somo yumma mbimi hay mo yiyani mbarude nani ɗum mbimi sa waɗani ɗum mandani yumma muynani kosam muɗum muynda kosam mamma ala min muynani kosam mama wadde sa waɗi tan mi anda sa waɗa ɗum tan ando mamma wonde min ko tanam ne hani mi saka muynidani min ko nena muynimi te ko karɗo kandi ɗum garan haalande information oɗo joni kay moƴƴi a jarama mboɗem hoto a jarama nita
aɗa wujjini wutteji tan aɗa wujjini sippuji aɗa oldini wutteji tan jeeɗa fada fena kumba kadi nanni kam ɗo firine kono noon ko haali ko gonga oɗo ceerno Mody e oɗo Astou wallahi ɓe ganda mi serta e mabɓe Astou kam wondi ko wonta seedade ceerno Mody hakkude makko e ceerno Mody gasi so tawi noon o yiɗi ko yaltindemi galle o hefta galle o henna o rona ɗum taw mbeɗa wuuri mi mayani Astou jogorani ɗum dañci ko min e makko noon so Allah jaaɓi ha yeeso ko lawol kala ko wone juuɗe kono wone lahal ma juuɗe jiiru horde cufowo ñebbe nde ko yeeso jomum woni mala jinmi ko Dakar an ko affaire galle tan toppirɗa Seydi Dia waɗani ka homme d'affaire toppirɗa Dakar to mi dañi toon galle taw ko galle tan mo jeeymi hoorema dande 20 millions walla mbiyeten hunde min sohla galle moƴƴo taw mboɗo wawi hen hodde ok fine ok c'est très bien je suis très content mi weltima wayi mi weltima no fewi no fewi merci beaucoup a jarama Seydi Dia ka neɗɗo ka moƴƴi Assane Sidi Sambarella merci alay ala fayinde 20 millions ɗi so yeehi galle o yo tottuma e jungo ma ha nawa sodde toon galle ɗe ɗum wona liggey makko min o jogi toon kawam wawi wadde occupé janggo walla ɓawa janggo dañat men galle garta tocca ƴetta tan toɗɗa carni neɗɗo yiyatma galle sonnoyma galle min ala e ɗum yimɓe diwi on monte o yeynimama galle ma ɗo en yo todde 20 millions makko heddi komi wawi ɗum mijjitande hooram 20 millions yo adɗo oɗo jogui connoɓe galle o Dakar point pour mi tottuma 20 millions ɗiya min heska tottani wawi oɗo jogui mbaɗɗum toon coordonné ha sooda galle taw wona jeeɗo galle o soodiyata galle o toon wala hen hay droit goto 20 millions de tottuma walla tottani par ce que mi woni an noon ko kawam Sidi Dia ko mamma kono ko kawam yeehi kanko sotta galle o de kanko sotta galle o ɗo min ɓe ƴewno ko galle 20 o millions ƴewta toon galle o min ɓurum jogade koreji noon toon ala wona ko an min ɓurma sa yimɓima yihen toon komi jogui toon koreji min suba foti koreji waɗa min ɓuuri wadde wadde zaman fof koreji ɓa ko yimɓe wiɗem dal 20 millions yo ata ɗo galle Dakar wona luɓra kam gallam gasi jalo ko vraiment ka jom tan so yontono hay rawta yam la ilaha illallah yewtede Dakar te noon oto min ha ɓurtade ka ɗeɓa tout simplement debbo tout simple fam kadi ƴiwono ma yawi siftude baba jogorani siftude ndemde siftata hamde siftata wona ko sene siftata ɗowata ko ɗo en ko ɓurma fof nana e ligguey ndemde sene siftata ɗowata ko ɗo en nde siftata ha ɗumɗa sene siftata an mi cikkuɗa kala nde siftata ko eɗen Dakar to nde ɓuuri garawul d'accord jeeya gallo ala probléme sa hooti basa artuɗo banɗo fof mbasa artuɗo masuna tan ɗo ko c'est la fin du monde sa tanno c'est la fin du monde ko ɗum de adduma ha ɗo rende monde ma ko ɓasno gottuɗa ɗo monde ma fuɗɗiti ha zéro d'accord ma waddam 20 millions ɗi wonɗo ɓiɗum hen komin sohla gallam fof ko boni sidi hasino ko an soodi ni moƴƴi par ce que an soodi en yatan te gorko fortataki gorko welnati an ko ganduɗa ko welnata joni a dañi jikku kon mi joga e jikku debbi sayanima de nde dewgal humaka de sa soodimami ko papa seedi naggam ko an waɗimi noon hanki ko joni dewgal humama tan awatti neɗɗo ɓuɓata ha ɓurta an waɗimi noon mi mbeɗa adɗo kullumami yeeso par ce que an hakki yeehi mbiɗa hakko wasa paɗe kaani to galle ma paɗa a fat ɗum fota wonde hakkude men gallam mi yaha gallam so wiye sa wino ko galle ma panda sa wino ko galle ma panda on sukaba kono ne yaɗum joni gasi ya addu 20 millions ɗi mi ƴa Dakar goppaɗo ɓeeɗo gasi eyyi d'accord ala saɗede eyo d'accord e ñamde jaam ha kiki salla deeɓi ha jaam adduɗo 20 millions ɗi hakki so 20 millions ɗi garani ha jaam so 20 millions ɗi gari eɗo artude sa yitti so 20 millions ɗi garani noon won toon ha 20 millions ɗi awa an ko 20 millions ko mo jeeyi 20 millions ko min fi walla ko anti mi jeeyma jeey 20 millions yaade 20 millions ɗi guiɗi ñawlude noon ƴangata an jimmi mi jeeyma jeey 20 millions kono no mbatta ni ma wawa jeyde wallay no wawi jeyde hade ko prépare man ko ɓuri 20 millions ƴangata guiɗi ñawlude a jiɗi jooɗade jooɗo mi rinuma reket ɓeeɗo jooɗade non il faut mbaɗa ha moƴƴo noon komi garowo ha moƴƴi mi woni ha moƴƴi andiri mi ɓuri 20 millions wonde no mbaɗanɗa ni tan comme d'habitude ƴangata mawɗo yiɗi koye jaam aɗa tan daarani non parce que no saha ɗe ko nanidemi seeɗa ko mais c'est bon ko ɓoddi jewdi tan mi jewdi tan famodira e boykol oto kumus wona kono mumen e qui est un peu trique kono noon kam ya gatta 20 millions sanda ɓe ni lorɗa ha ɓoɗuma ɓuuɓa gatta waɗanma hande ma waɗe o sappo d'accord ala probléme plus 20 millions a hen nokkos ala fof ko wonta hen d'accord suude dogaje fof nani hen d'accord eyo à tout à l'heure eyo merci voilà o kokket muyan kumbo
ko kol ci bi da 20 millions biya jaama ga wasa pade ko dum so fi 20 millions wala hay dara